to telefono sudah mau main. Sudah mau kita kawin. Hei. Ada kayak lanjut. Bukan main kita kan lama mau jangan anak yang tak sekolah. Aduh. Oh. Amin tujuh untuk video doa aku. Mebillah wallahi halan tamam. Bukan wallahi. Tambah kiko hulu itu kiko ini tu untuk video hari. Aika. Bang. Weh. Ya, bang. Dalam. Apa tu? Oh. Merah. Balik. Wallahi dah macam review. Kalau tanya kan? Kalau dia. Kalau cinta ni ni. Oh. Kalau tu, kalau yang nak macam review dia. Bapa. Kami dah hidup di kamar ada. Oh. Kamu ni kata apa? Kami tu anda kau nak faham? Di kerja tu ada tak nak kau? Oh. Mana kilo? Oh. Kau ande ni mari. Mana anda malu? Ande kau ya. Walau jadi apa-apa ngah. Oh. Hika. Lama itu kusuk. Terus kau ngah. Musuh nak foto nasi. Oh. Kau faham ya? Kau hilang. Kau ayah kau nak jatuh violation. Violation. Besi. Kau nak accident. Wali kau jangan. Faham? Jauh jauh. Kau tu sudah. Jah apa ni? Suka nak doa aku Semua kekot nang. Siapa ni? Mana tiap dah got bilang dah ni. Oh. Sekolah dendam. Nak lawan no. Kau dah wajar. Mati orang siapa gue? Ni. Aci bilang dong. Aku dia jahat dia ni. Lah dia. Tapi. Cuma ni ayah doa nak. Kau PSC lepas. Kau ni PSC, kena ada ni. Kau nak mana ni deh? Kau mau dia dah tu apa dia? Ada muda senadu mata. Jangan nonton kalau kerja. Nong ada dengan yang deh. Jangan nak tolong, guru je jual kan? Guru jual. Apa lah ngalah? Jadi dong. Nam jawin. Aku rasa tapi payah sakti. Sakti tapi payah kimi dolar mana? Hap bondi. Si dolar lagi berikan nata. Mam, mana dunong? Aku kono. Ya kita juga jual dolar juga. Hap aplikasi mana? Nen. Ada motif. Bilo. Ada data. Okay. Sore di nonton. Suka. Kau mau lama kan? Mas sore di. Nah. Sore di. Bela ila. Filipai kau. Bukan berjalan ini. Ini mau kan jadi kau nak. Suka yang mana kau mana? Jauh mana di bawah. Awak berlalu. Mas. Dom. Bilo. Ada data. Suka. Apa? Sampai jam. Kenapa kita suka lihat di mas kan? Wana ni awak. Anjir, wana misoket deh. Mimi. Wana ni awak. Kau ni yang mana? Mimi mak kau balik dulu jauh haji. Nen. Kau yang betul tu. Nen. Mimi kau alam mau anda. Awak berlalu. Hai minang kuma besok kuma. Sini hari ayat teh. Awak. Mimi. Tapi nak pulang awak tak nak misalnya. Jauh haji mau fang kau jauh haji. Awak berlalu. Ya. Mama? Mana? Sini mana ni? Ni mana nak beli ni? Nada tu. Mama? Nala tu? Jangan nala tu. Apa? Iya aku tu di andi ningung andalang. Antri andi ni anda, bade. Yo. Kau kerja. Ko jam tu min ko Traoré mi yetta ko min be natam se Traoré
ko min janna mi landak ma yettore ma ko mi indi ko jam ko jantum ko muminatu ɗo e malaɗo mi wayriɓe yiwde ka l'école e kadi noon fay koye buyi mi nani no inna wo joni ko yeygol ɓe woni ɓe ala arde ka l'école kono ɓayla gandi wa noon malaɗo imo mari hakkille moƴƴa muminatu imo mari hakkille fof donc min yo mi ara mi yewta on ndaaren ɓay haray ko noon woni ga yewten andodiren ɓe yaaka l'école si tawi ko fila PAE o min mi wakkilloto mi yoɓay par ce que si yarini goɗɗo koko wawɗa ko wallata ɗimme ɗon famude aray ko ɗum ninni joni yomi aru yiiden ɓurten kadi andodiren ɓe halfodiren ɓay en noon fof ko enen ko hunde wotere nden ko ɗum mama ala nala toon famille on fof noye jang ala biro gayni na gayni mi famali sim gayni atti mi landuma awa mo janga wuudata on pasa to andi mi wi appalan ani mi fanka gayni wuude abatti mi yewtama ok mo janga wuudata ne wuuray c'est vu que je suis leur maître atti mi landuma mi milanta on français do no ko ɓay komin woni maître maɓɓe atti mi gayna mo janga wuudata ka wuuray adnan do fop ka on sende moƴƴeloji ɗin o komi woni jannude fayda hoɗo gonɗo ko feccere pay koy wallahi gonga ma fe ko noon woni na fus ko awaɗi haalnama awa ko ɗum woni kon ko gonga ɓen ɗon on ɓe yaltira kon ɓen ɗon on sur lakara yeehe artel hiɓe yiltito ko école ɗo si andi lakara yayatake e yiltite koɗɗe yiltite aduna andareɗe yimɓeta ko école ɓe naati yewi ko gonga komin yaltiri ɓe école mi tewi pas komin yaltiri ɓe école mi tewi pas komin yaltiri ɓe école andi no mari inconvénient inni mi tewi goni mi yaltiri ɓe école mi wayrano noon ka woni baba maɓɓe mi wayruno komin neɗɗo jonnuma andi udutugol école ko fermugol kasogol ko ɗum mi faala yewtu joni honto kanko malaɗo woni men yewtu ko an woni baba ɓe ko on ɓe jeyruɗo min komi maître maɓɓe ka l'école kolleñol goton mama ko a kisija ko pullo na on gotum gon no min ko Traoré mi yetta je suis malin ɗum ko hajuma mi anda ɗum ɗon suka maninkaga min mi anda ɓey min komi pullo malaɗo ko pullo a faami mi andi go malaɗo sutti kenagol mi andi ko amurtinim ko école ton wi mama non yo pas comme ça hakkimi gandema ɓay a wayri wadde mumumenge on a wayri wadde ngel a wayri profitude e makko ko ɗum adduma ɗo non mama mi wiɗi ko ɗum adduma ɗo mi yitto quoi yiyatama ko se suudu jottomi a bon hagalani merci maman merci vraiment à la prochaine kono few gonga ma kikalani andi gonko Mouhamadou malaɗo sala mala yewgo eyo kawno imminde hankkadi malaɗo nanene ari ana yaada ɗon malaɗoy hakkude ma a wuuri seeɗa nayi fooɓa a accata ñallel goto feƴƴami foofa a accata ñallel goto feƴƴa hara mi haɗa ɓernande wulade malaɗo malaɗo ko honno wiyete o ka école mo honno wiyete ko frafate on no jarama on ti kono addimo gol kwanto ñawno ko école to tempo kwanto ñawno ko école to kwanto won nder ton few jottata wa ko ɓaya sutti ko gum mi woli mi wolti ka suttiyorɓe jama fof si gibbo fenande mi wi mi woli mi wolti ka suttiyorɓe malaɗo ka boofo malaɗo acci bonci malaɗo acci bonci e malaɗo ila gastima yide o abdula hay mi yiggito mane mi anda ko suttiyorɓe so suttalum dara yiyema ko peewi ɗum fof uddino bonama Allah e fonki bonama Allah e fon hay min jiidira walla maɗɗi iyo on mbiɗe ɓuuma ɗum fof uddino doni fene wuuri a sima ombude jarama hey ɓofna goɗɗe jotto ɗo ɓofna goɗɗe fewri joƴƴe